الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جولبي تدمي موجبي هذا توبة رجع تدو بانغ إحرتال أنا وبدي دو جروباجي واتساب جروباجي يوتري كوركا ودنجري المصطفى ودنجولي مكو عندكو الكميس جانغوك الجمعة جمع الجمعة كبنا أجول المصطفى صلى الله عليه وسلم بيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد حتى ما فيونه ده كافي حتى ما فيونه ده بساب حتى ما يده بساب حتى ما يده بوه الدليل السبب عن دب تدلو أدي يا نانا أدي يا ورقة هاسوكا بندرو هاسوكا بنجانغ أنا وانا دب خيسل وانا دب ياتا يمبكا دب جولدو دب دد تيني دو كرسينا بندرا بسيلاب آها لوك أدي فم بدا وسيو أن إهورم إهولد الله سبحانه وتعالى كورك كلهم جبنتا نجولة أنا قدا أنا هذا قدا بانكاري asakal ene labbine jawti korka ni yafo bakkar hajjoni yafo bakkar kono walta jikku bandirabe sehilabe be mbi ullundo arti hajjo mbi domur asalminta ullundo alhaji ullundo arti o yimbe dandi hajjere yafo bakkar kono walta jikku yo allah hokkoen e waylude jikkuji men e korka e kona korka fof non kulen allah korka e jibinto korka wala jibinto kulal allah en jettima sappo e jeyi bandirabe sehilabe gurdam neddo ko ni way ha mayde arbe mi parani mi so a parde taw kade tubanen Allah e waktu fof e nokko fof e palace fof e jamanu fof male so mayde ari taw eden nante lawol Allah lawol al mustafa sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha nimsiran ko benni ko ngollen ko moji hande ganni eden jango wattude dum bandirabe sehilabe jom fijirde ni yata yumbe en kala sujiyen kasujiyen simmejiyen yambayen fijirdayen so mayde ari gormi e Allah rutam mi golla mojja mbale mbede je e jom korken e jom jamaen e jom qur'anen e jom tarawihen wonimsira o ngata fedenu makko o ficca bandirabe sehilabe kide ko haalata bandirabe sehilabe hatta idha jaa ahadamul maut qala rabbi irji'ni لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا لا إله إلا الله كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون لا إله إلا الله so mayde ari joomi e Allah rutine kam mbale mbede golla ko goppunomi ko mi golla mojje wiya kalla kongol ko an haali dum ko barsakh gonda ka do ngaska ma woni animi wala e leftama la ilaha illallah muhammadur rasulullah ha yawmi ummuro ha yimi ummiro so ummiral ummama be do wondude be clubaji wondudo be musique wondudo be bawni wondudo be shirk wonno be gor foddo goddo fala ansa bayna gor jida e goddo hay so kam mi jidi may baba hay gor daranta goddo bandirabe sehila wala hawla wala quwwata illa billah on mo pesirde mum teddi on woni malado on mo pesirde mum koyi onon borado o naawe e jeygol ñiiƴe jaltata noon hoore naawande ni no hoore naawa ɗum fiya kaali hon yo Allah dandun e jeygol bandiraɓe sehilaɓe e nam ceerno Ousmane darsu men hannde yewtere korka ko annabaɓe kamɓe kam ɓeɗo ɓurɓe yimɓe fof adiɓe wattindiɗo holko ɓe kaalatno holko ɓe noddanno yimɓe ɓe ndendintuno koye baali walla beyi walla hadaya walla galleji kamɓe holko ɓe jahatno
eɗen poti andude annabaɓe holko mbaɗano ha ñamtina ɗumen en mbi al ulama warasatul anbiya joom gandalen doni ko annabaɓe ngale karen holko annabaɓe noddano bandiraɓe seeɗan annabi nuh o wonde yimɓe makko omo noddoɓe duuɓi 150 jamma e ñalawma holko noddano ceerno Ousmane kadi ko annabi nuh wiɓe bandiraɓe sehlaɓe ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم لا إله إلا الله محمد رسول الله نوح ندي بندي كوين ويندوي الله غور son dewani oɗo gal Allah son dewani oɗo Allah goto moƴƴo o gurnowo o dokko o mbeɗa hulana lepte musɗe bandiraɓe sehilaɓe caggal nde o yettini lettere o ceerno Ousmane joni noon o ñaguimi yoɓe dokkumo hadaya walla yoɓe dokkumo galle yoɓe jippumo galle walla kañgal kalis ala o ñagakeɓe haydara hol mbiɗo noon ko Allah wi noon ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله إن أجري ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله إلا على الله ويبندرابي mi sohlani mon jawdi mi sohlani beel ay nam holko rutti o wi Allah en jogi magasin ji Allah jogi hunde fof ko Allah heɓata ɗum noon nde o nodda yimɓe Allah nde o ñagaki hen mbuuɗi o ñaga hen mbuɗɗiɗi wala aqulu lakum indi khazainullah wala alamul ghaib annaba fof noon mbi Allah kañum rokkata min haydara min ngala keɗe ko annabi Hud wi bandiraɓe sehilaɓe o wi omo hulani en lefte musde bandiraɓe sehilaɓe ay nam ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله الله نجي هون فوف نعم ولا أقول عندي خزائن الله ولا عالم الغيب تي أون مين بندر الأول الله مين مي على كاديس مي على كنجي وانا دم ندمي أون تي كدي مي عندك ويرني النبي عندك ويرني أنا بندر أرسل ما تجون يمان حالا ما كجور كيود كاجور دنار كاجور جيبين كاجور هون ندن عندي كلا بيدنا عندي كوكيور جانغ ويدي الله إن رادو بندر أرسل نعم ولا عالم الغيب نو دبي عندك كوكيور جانغ hay Mustafa ko non wi Hud ko non bandiraɓe seeɗa kede ko annabi Hud haalde bandu men bandiraɓe seeɗaɓe nam wa ila adin akhahum huda قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون بندرابي ندوي الله غور سون بادي كون بينيتو الله فنانه مود الله تاغما ندوا غودو ندوا ندو اي نعم هولكو وي شيخ سون يوم دوكو غالي ولا دوك اوريل ولا فارماتين وانا بود وانا ريبو يدي hen ko rewante Allah yilante ko aljanna wana aduna kala ko won dewal Allah sa yilani mo dum aduna a wasi la kana bandirabe seyrabe ay na'am ويا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون بندرا بسيلاب كنا ندرميكم وانا كادس جد مهن أي تقميو كون نلمي بدا وادا كو ولي مو بندرا بسيلاب مرون جاني اونكا اونغلا حكيل لاج كوني هودوي بندوين بندرا بسيلاب اي نعم كده قوم شعيب هلكو شعيب ويبي بندرا بسيلاب كاتو annabaabe ha jettuden المصطفى صلى الله عليه وسلم اي نعم قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب شعيب ويبندر ونكو أنجان كنا درمكو الله ركيم أفسوك بدا نيامر هن بدا ريور هن الله بدا ند هن سبي الله كنا درمي أنكو mi lundaki ko kalarmi ko mbiɓe yon yen mbat moƴƴere mbeɗa waɗa ɗum yon peew mbeɗa yiɗi fewde mbeɗa waɗa peewal bandiraɓe sehilaɓe jiɗmi tan ko fewnude ƴeew annabaɓe no kalata yurmi bandiraɓe min de jiɗmi tan ko fewnude wallahi mi arani toñde babiraɓe mi arani bonnude kalis mi arani bonnude dewle mi arani bonnude koddigo mi arani tajje enɗam jiɗmi tan ko fewnude in uride illa l islam satatu wama tawfiqi illa billah tawfiq noon peewal ko aɗa jogui min mi siftude tan won Allah yuwadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min yebida wirdu nela nan yetta wirdu god dariga nela nan yem ya dariga nan god minen min korha minen dariga amen minen buri yimbe fof an buri nelaado an buri Hud an buri Salih ndesan annabaɓe no jurmini tuuɓi ceepe temed jeenayi eɓe ƴette eɓe piye kono ɓe gaddani ɓe jaltani groupe bandiraɓe sehilaɓe e nam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam holko wi kedi ko Qur'an jangte gueɗoma al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi o ala kalis o ala kangi o anda ko wirni kono komo noddata e lawol Allah mbiye la ilaha illallah male ɗon ngolɗo kongol o yidno e bandi ko en bammo ken kawmo ken heeɓo hen ma yi heforoɓe bandiraɓe sehilaɓe e nam
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. نعم كده المصطفى بيسأل أي من دي بدر أسئلة مي على مغسنا جي كاني إكاليس إور إورس إور دوفري أمنو على دم وعندك ورني أو أنا لاملو kono non de war banan ko Allah yamirima ko ndesan yorbe jewno annabi haaldata jewno way wonde modeste jewno way yankinar jewno subhanallah jewno burdo neddo fo kanko woni sayyid wolde adam kala ko jibina ko nelaado buri ko ni o haaldanno o nyaama o mo dicci o jodo o mo dicci ayya sallallahu alaihi wasallam biye sallallahu alaihi wasallam inam قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون أنن ميرا مبرد مسوكا مبرد مبدا ويرا ونرها تجرا هلرا كاتشكم ما يكم أي دل ربوب الريم كوم أيدو ودلاني أو عند مجر أو عند قرآن أو عند سنة أو عند ليلة القدر كان كوي بيندو وانا جيت ngumar فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور ko berne wumar be do be berne ngumi ganda Allah ganda nelan gayna mbawa sendur jammaji korke e jammaji 31 baron ngala hakkillaji wallahi be ngala hakkillaji bandirabe sel be mbay kono dabani daba buri be bandirabe selabe nam nelado ko yi bandi kon cierno usman qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba shura no gasata bandirabe ni ko nodormi anko hay son calima diine o kono ko mi kom bannon ken bandirabe on jida hayji nyam dam la ilaha illallah on taji en dam on goppi kam on pi bannamin on jaltini min wor sabu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam joni no cen usman enen almube non joni non hadiyuje nangaten di ene jeya e dina wala jeya ken ko dum garden yilade hadaya wana dum garden yilade bandirabe selam enam eden liggo eden dema ha dañat kalis almudo minama ngari liggoden ha dañat kalis wallahi yimbe heew mi farane haal dum ko bisik mam haadum yimbe heew cikkata ko en Usman ko jodi ibrande pawdir koyde mbada dar sala bandal sumin pini min jiliyo dépasse min kirndiyo min jiliyo dépasse waktu goddo min bada hen darso min jokke hen endam min kalde min naw sukabe école min jaada e farmata min jaa min téléphone nene min téléphone baba ko non wayi e wa almube gayna ko liggorobe be ko policier be ko gendarmerie be ko douanier be ko fetto bal ado wa kala dum do mécanicien menuisier ko godda annabi nuh alayhi salam ko labbo wonno annabi daoud ko baylo wonno kono hadani mo noddude lawol Allah policier ji ni min goni policier ji be officier seylabe amen so min boori taniji di min jaha jama min diccio yessernabe be jangini min qur'an e nam ceerno amen jangini min morta wal hunde morta o ligoro ko environnement ko ingénieur environnementalisme environnementaliste tes fof wona problème isme doctorisme biologisme botanisme physiologisme psychologisme dum do faade way wonta dum gona ceerno bandirabe seyla gandal hay goto jiya te kaldo jettada e duubi ado way jangude anglais bi it's always season to go to school ndungu yilade gaddal siltata bandirabe seyla e nam onji annababe be ko lawbe be ko sakkebe be ko mababu ceerno jaafada almu tottada bi neddo mbasa jangide dum sambiya ya o ko cubballoron o so dañi ko jekko julde tan yoni ko per min toro be min gardo on gadduno min beyi gadduno min baali on funti en kadi gasi bandirabe sehilaabe e nam gasi yimbe fu jangu an jaltaabe jange jogonen eliman mon e nam farba jogede eliman mon waylube jogede eliman mon mabubu jogede eliman mon goto fo joge eliman mon juula dumen sabu eliman mon buri andude taande bandirabe ceerno so namdama to ko fuuranke o namdama so al ko faare fuur kanko buri wade jabade e ceerno gonno États-Unis ngare pamen dum ceerno cubballo so ari ceerno e jonnon bede wonno cambalam e mbakalam e jawlam e doggolam e baali berti e paddi e do e koddali e besoji o yi aha beso non sa wadi laccire tew buri welde sa wadi laccire buri welde e baali berti ene payi sa defi dum sohlan kado wade nebam yew ceerno o mo andi liddi dum wadi o jabna ngal do jabal ceerno labbo awi ceerno min tahi ko kahi min badi wona joni ngal kahi ngala e min ƴetti bawwami e min bilda dum mi ala bawwami ene moƴƴe bilgo moƴƴi ñamata dum kanko buri andude ledde bayla o biyama a ceerno min no be jogi do kange kono wadi non en wadi urus bale kange e kalis wadi reno ko wade ko ma ala dum sellata kange e kalis rendintaake dum ga askire bangi dum da wade bangi ceerno baylo kanko buri famde ko faate baylabo biya ceerno demo o ceerno joni non so min desim boderi min defi danere min demi dum do en min badi hen nyebbe joni non jaljalbe be ngari jamma be gujji gelle be gujji gese amen e tay ko jammo non be gujji gese mon kambe jaljalbe dum do joni on jobar
ɓe joɓat taw ko ñaromo noon an foti rende guesa ma so jaljal ɓe guddi walla be maɓe ñaayi ɗum ɗo yoɓetake ƴew ay ceerno joom demowo on ne faami ndema ceerno gawowo on faami gaw ko ni wayi intelligence intellectuellement gorfone handi e gandal ɗo hoɗi ɗo gonɗo jeeri ɓuri andude jeeri ceerno jeeri ko sa haalni mo nayi o wima aha coyel ngel buungel ngel so ndungu uuri so nayi jifi so nayi jofi so hono wiyete so ñalbi muyni o haalama kocce o haalama ittaka wattaka ɗum enen fof ngara joguen fulɓe mbiyen la ilaha illallah muhammadou rasulullah koto goto fof e fannu mum hay goto ɓurani goɗɗo o enam yimɓe ɓuuri koto hulde allah enam dimo woni kulɗo allah joom suɗo abou sofiane oye mbaɗa dimo no fija piɗɗo wona dimo enam gofɗo allah wona dimo ya ayuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun